الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ربي يسر وأعن يا كريم. قال المفسر رحمه الله: تفسير سورة الفاتحة وهي 7 آيات بالاتفاق و27 كلمة و140 حرفا. تفسير خازن الله النمو وبندادو بيته تفسير سورة والفاتحة. آيات ما قل جويدي دي بپوتال مودي بفو كلمات در ما قل بلمغل ممنوغس جويدي دي كرفيج ما قل لمغل ممتمر إسابان إناي حرفير. واختلف العلماء في نزولها فقيل نزلت بمكة وهو قول أكثر العلماء وقيل نزلت بالمدينة وهو قول مجاهد وقيل نزلت مرتين بمكة ومرة بالمدينة. وسبب ذلك التنبيه على شرفها وفضلها ولها عدة أسماء وكثرة الأسماء تدل على شرف المسمى وفضله. تفسيره ياتا سورة والنقول مودي بلوري هرتنقول زيبي نعم القرآن قدم زيبي هر مكة قدم بوهر مدينة modi be luri sura wal fatiha er jippago magol kongol gongol wingol jipper makka daga annabijo ho tay madina gol jippi kongol gongol wingol jipper madina bawo hotugo annabijo madina wadi hijra kongo wato wido wato hande gol jipper makka do dum woni burna kongol modi be fu jabi sura wal man makkin kewol yo wato kongol bingol ngol jipper madina bo don bodum kongol mujahid dum modi bojo mawdo fokarajo abdullah ibn abbas tabi'ijo wi amatu tafsiru warir mujahid heima kongol gongol bo wi asura ngol jippinde didi dey ngol jipper makka ngol lori ngol jipper madina fahin e ko woni sababu majum tambi sababu majum ngam findingo ummatore de teddugo surawol ngol be bural magol kanju wadi ngol jippinde didi ngol do mari bo inde duudugo inde bo duudugo inde bo do holla do teddugo innado be bural mudum kala hunde tilimde fu maran inde duudde kanju bi wa kasratul asma'i tadullu ala sharafil musamma wa fadli. duudugo inde do haldo do holla wato do hando do teddugo innadum be bural man surawol man der inde magol o wolwi wadan wato ba jowego ni hado fa awwalu zalika fatihatul kitab o wi aran inde majum man do gol do wi surawol fatihatul kitab torgol deftere Allah summiyat bidhalika li anna biha aftatiha alquran وبينقول إنورا مفاتيح دو بما قول أن القرآن أمترا وتفطرا وبها تفتتح كتابة المصاحف وبها تفتتح الصلاة وبما قول أن واتو دفتة القرآن ففترت ويندوغو fuɗɗora windego e non noon be ma gol julde fuɗɗorte
yo kanju wingol fatiha نعم inde surawol man fayin ɗo wiye suratul hamd surawol alhamd نعم summiyat bidhalika liftitahiha bilhamdulillah نعم ngol innorama surawol alhamdu ɗo نعم ngam omtorago magol be alhamdulillah نعم inde tatabre bo ngol ɗo wiye ummul qur'an نعم wato jiido alqur'ani نعم وأم الكتاب قل له بيه جيدو دفتر الله نعم سميت بذلك لأنها أصل القرآن وأم كل شيء أصله نعم وقيل هي إمام لما يتلوها من السور نعم كو إني سورة الفاتحة قل أم الكتاب كو أم القرآن له نعم واتو ngam kangol ngol asli alqur'ani نعم asli hunde bo dada mare نعم asli hunde fu ɗum dada muɗum نعم wato non wiyete kangol kongol gongol wi kongol wiira ummul qur'ani ko ummul kitabi bo نعم ngol imam ha ko lutti ha alqur'ani fu ɗo tokkongol نعم suraji fu wato tokkotongol نعم arabi wato indena yabre ha ɗon ko wolwi as-sab'ul mathani surawol man ɗo wiye sab'ul mathani نعم joweeɗi ɗiije ɗiflitinteɗe نعم ayaje joweeɗi ɗingol mari نعم سميت بذلك لأنها تثنى في الصلاة نعم ويقرأ بها في كل ركعة نعم سورة والمن واتو أنه نقول أمري آيات جويدي دي نعم نقول إنو راما واتو جويدي دي دفلتين تيدي دو نعم نقام دي دفلتين تيدي فؤلتتير جولدي نعم واتو نقول جنجتير كلا در نفو نعم تقول دو جولر كلا در نفو سورة والفاتحة جنجتير نعم وقيل لأن الله تعالى استثناها لهذه الأمة وادخرها لهم نعم لم ينزلها على غيرهم نعم وقيل لأنها أنزلت مرتين نعم كونغول ويكو إني السورة والفاتحة نقول سبع المثاني دو نعم ngam jawmirawo siganingol ummatore nde ɗo نعم o ittitiningol har ko jibbini do annabo en fu ɓe keɓayba magol نعم allah ittitiningol ngam ummatore annabijo muhammad sallallahu alayhi wa sallam نعم o resani ummatore nde ɗo نعم wato o jibbinayi wato surawol fatiha do tana maɓɓe نعم kongol gongol wi ko inningol sabul masani ɗo نعم ngam ngol jippinde ɗiɗi نعم almasani ɗo ɗiflitingo on نعم ngol jippi her makka ngol lori ngol jippi her madina نعم alhamis inde jowabre bo ngol ɗo wiye alwafiya نعم surawol kebbingol ko bo timmugol نعم e ko inningol noon ɗo نعم summiyat bidhalika li annaha la tuqassamu fi lqira'a fi lsalati kama yuqassamu gayruha min assuwar نعم ngam kangol surawol jiidongol نعم ngol wiyama surawol kewgol timmugol ɗo نعم ngam ngol sendatake her jangde her julde نعم goɗɗo jangata reta magol juulira نعم se timmina fufu نعم kengol timma نعم bana suraji luttuɗi to goɗɗo yiɗi ta'an janga seeɗa her muɗum نعم kanjum waɗi kangol wi'a wafiya نعم inde joweegore nde o limti ha ɗo alkafiya ngol ɗo wiye surawol kafiya نعم summiyat bidhalika li annaha takfi an gayriha fi lsalah نعم wala yakfi anha gayruha نعم ngol innama ngol keƴowol ngol نعم ngam kangol ngol he'an goɗɗo her julde kangol tan banafila نعم amma wala surawol he'antangol her julde نعم goɗɗo habbiri juulan o janggay fatiha ko bakara o jangi he'ata نعم ngam bakara ɓuri juutugo نعم kanjum o wi kangol ngol he'anan tanamagol her julde suraji fu ngol he'anan ɗum نعم amma tanamagol he'antangol har ngol jangete نعم yo inde surawol fatiha yo ɗuuɗi o wolwi seeɗa man banni نعم nden o waɗi fasluwol haa ɗo o tokkini haala o yeccugo ɓural surawol ngol moƴƴere magol نعم faslun fi dicri fadliha نعم ha ishara ila imam al-bukhari نعم عن أبي سعيد بن المعلى قال كنت أصلي في المسجد نعم فدعاني رسول الله صلى الله عليه وسلم فلم أجب نعم ثم أتيته فقلت يا رسول الله نعم إني كنت أصلي فقال ألم يقل الله استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم نعم ثم قال لي لأعلمنك سورة هي أعظم السور في القرآن نعم قبل أن تخرج من المسجد نعم ثم أخذ بيدي نعم فلما أراد أن أخذ بيدي نعم فلما أراد أن يخرج قلت له يا رسول الله نعم ألم تقل لي لو علمنك سورة هي أعظم السور في القرآن نعم
قال الحمد لله رب العالمين هي سبع المثاني والقرآن العظيم الذي أوتيته ورواه مالك في الموطأ عنه وودي حديثه والهادو حال برالكو مؤر سورة والجيد سورة والفاتحة حديثه ونقول إمام البخاري ورتنها جامع رمودون كانجو سابر بها هرفير خاتق نقول دتال صحابو جو سومتيدو أبو سعيد ابن المعلى وفي أولاتك ودن نجول يرجول رد النبي جو ودن نافكت ودن نافن درجول رد سيدنا ننلاد الله صلى الله عليه وسلم يونيمو ودن درجول دي وأندي جول دبول وتاكي نرمودون ونوتاكي كانجو وفي فلم أجيبكم من نوتاكي النبي جو بناني ويوني أم من نوتاكي demi juuli mi timmini mi wari her maako se o wiyata sende mi wari go mi wiyata ya rasulallah ha nuskhaare mi jogi ɗo mara sappu qalamin hamad ba o rasul o windi ila ɗum ya rasulallah ɓe to on yiwot ko luuri ha ɗon timata ɗo bo on findina on gecca kanjo ha ɗo waɗi ya rasula ila o waɗi ya rasulallah to wiyata yanulaaɗo allah mi wiyata yanulaaɗo allah min o ko waɗi min notaaki ma ɗo mi ɗon no juula senulaaɗo allah wiyatami alqur'ani allah seni ɗo wi'ayno istajibu lillahi wa lirrasuli ida da'akum jawmirawo wi'ayno nder alqur'ani noote allah e nulaaɗo allah to ƴoni on na annabijo wi'a kadi ɗum na ɗum ɗon no nder qur'anu na allah wi'ayno noote jawmirawo e nulaaɗo allah to ƴowni on na yo holli en nulaaɗo allah ka nooteteɗo ko nder julde sey noon o wiyata se annabijo lori wi'immi wato summa qala li o wi'immi law allimannaka suratan hiya azamu suwari fi lqur'an se o wi wallahi mi andinte suurawol kangol ɓurata suuraji alqur'ani fu mangu mi weccete suurawol ɓurgol mawnugo nder alqur'ani hidde a wurta juulurde ɗo ni annabijo wiyam qabla an tahruja min almasjidi hidde gurta wato juulurde nde ɗo seno noon annabijo ƴummake min tokkotiri annabijo ɗo jogi jungo am ɗo nangi jungo am summa akhada bi yadi o nangi jungo am min ɗon jaha nder julurde go ha min wari wurtago falamma arada an yahruja nde o muñi ha wurta julurde go mi siftinirimo waɗiyam ba o yejjutu mi wiyatamo nulaaɗo allah a winoyam yo qultu lahu ya rasulallah alam taqul lahu ya rasulallah aɗo waɗi ya rasul on ɗo fihi shay irim noon fuu watoto on tawi ha nushaare on nabbahana mi wiyanulaaɗo allah a wi'ayno law allimannaka suratan hiya azamu suwari fi lqur'an wato a wi'ayno wallahi mi andinte suurawol ɓurgol mawnugo suuraji ha alqur'ani na a wino am noon hidde a wurta julurde nda aɗo wurta bo nde o wi banni senulaaɗo allah wiyata alhamdulillahi rabbil alamin wimo suurawol wiyetengol noon kangol inde magol wiyete asabul masani wal qur'anul azim kangol wiyete wato jeweeɗiɗi je ɗiflitinteɗe ayaje be alqur'anire mawde kan gato alqur'an bi manal qira'a wato ande alqur'anire mawde kangol wiyete suurawol man wiyete inde mo asabul masani wal qur'anul azim annabijo yecci banni holli en ase suurawol jiidogol ɓuri mawnugo ha alqur'ani fu ngol ɗo moɓe ande ɗuɗɗe ande alqur'ani fu nder magol sirriji ɗuɗɗe woni er fatiha nden annabijo wi kangol jawmirawo hokkiyam allazi utitu komi hokka ɗum hadisowol boukhari ngol ɗo imam maliki arti mo fillingol imam maliki wato arti imamul boukhari o fillingol ha deftere mako muwatta ha ɗatal abu saïd ibne al muallama ni ko tafsiro fayidi en nden o wiwa qala fihi وفي ماجوم حديث الموطأ إن النبي صلى الله عليه وسلم نادى أبي بن كعب وهو يصلي وذكر نحوه وفيه حتى تعلم سورة ما أنزل في التوراة ولا في الإنجيل ولا في الزبور مثلها ويبني ورواه الترمذي عن أبي هريرة لأن أويواتو ها رواية وكر إمام مالك هم وطاعدو وود رواية صحابو جو قد فير ويواتو النبي صلى الله عليه وسلم يوني أبي بن كعب ato bo wi ɗum abou saïd ibnul mualla wonan hawadisuji man feere feereji ko bo wato hande wahmuji ruwa lakin eftore do wato hawadisuji feere feere ubayyu ibnu ka'bin annabijo ƴowni ɗum ɗo juula ubayyu go ɗon naafa
den wato hande notaki annabijo hande timmini wari wato ba hadisewol en gewtido dum wayi annabijo emmo ko wadi notaki o wi o don no juula o andi bolle wala nder julde kanju wadi o notaki annabijo yeccata mo na jawmirawo wi no toni hande jawmirawo ƴewni on e wato e nulaɗo Allah nawtena wato kanju o wi wa zakara o woli nahwahu ba hadisewol man hermana to be mbi nahwahu do hermana mislahu bo bana lafzu funon o wari hadise wal man do o ha annabi jo ha anda surawol jippinaka her tawreta be linjila be zabura fu ba magol wato ha anda wato jippinaka her tawreta wala her linjila wala her zabura fu ba surawol man kangol wiete surawol fatiha wa rawahu tirmidhi an abi hurayra أن رسول الله صلى الله عليه وسلم خرج على أبي وهو يصلي وذكر نحو رواية الموطأ نون واتو عند أبو هريرة بو كواتو إمام الترمذي في اللي قتل أبو هريرة وبين الله الله صلى الله عليه وسلم ورتك تي أبي الأجولة وولي بنواتو عند رواية موطأ في اللي دو wato hermana nandu dum be wato riwaya imam malik ha mota wa qala fi hadithun hasanun sahih tirmidhi wiyata ne wurtini gol o wi hadithon man gol gol sahih gol an ubay ibn ka'b qala rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ma anzala allah fi at-taurati wala fi al-injili misla ummi al-quran وهي السبع المثاني وهو مقسومة بيني وبين عبدي ولعبدي ما سأل أخرجه الترمذي والنسائي نون ودي حديث ونقول أبي بن كعب من فيلي وين لا الله صلى الله عليه وسلم وي الله جبنا هدفتر جبنا دو النبي موسى خير ويته توريتا الله جبنا هدفتر ويته الانجيل واتو دفتر جبنا دو النبي عيسى عليه السلام واتو بنا جيدو بنا سورة الفاتحة كانغول ويته السبع المثاني جويدي ديجه كورنيتete واتو فديتete jambe her julde den wato wi wato sura wal gol wato gol cendangol hakkunde am e hakkunde jeyabe am wa huwa maksu wa huwa hado kanjum wi on to on tawi hanus khafera ha am wa huwa to ni ande huwa bo tawili majum tawilu to huwa bo saho to arabiya dum lora ma anzalallahu ngam ma do huwa loranan dum be hiyafu wato kanjo wato to hiya bo dum surawol ma do wato yasihu an yarji'a ilayhi huwa wa hiya kazalik lakin ko buri welgo kam wi hiya to banni kam acce banni wa huwa maksumatun wato surawol gongol sendangol bayni hakkunde am wa bayna abdi hakkunde jeado am jawmirawo wi wali abdi ma sa'ala wodani jeyaɗo am boko o tori ko tori fu wato mi hokkan mo ngam nder surawol man ɗo bako tammi wargo mangtoje Allah ɗon nden torde do'a jeyaɗo Allah bo ɗon ɗo o wi wato wodani jeyaɗo am ko tori imamu tirmidhi wurtini hadisewol man abu isa wan nasa'i non imamu nasa'i fu an abi hurairata qala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam الحمد لله رب العالمين القرآن وأم الكتاب وسبع المثاني أخرجه أبو داود والترمذي وقال حديث حسن صحيح حديث أبو هريرة وين الله صلى الله عليه وسلم وويات سورة والحمد لله رب العالمين كانقول ويت القرآن أصل القرآن كانقول ويت الكتاب أصل كتاب wato kangol wiete sabul masani imamu abu daud be tirmidhi wurtinigol tirmidhi wi hadithun hasanun sahih imamu yato den tafsir o tokkini hadith ol imam muslim kanjo sapiri be arfere mim قال عن ابن عباس قال بين جبريل قائد عند رسول الله صلى الله عليه وسلم سمع نقيسا من فوقه فرفع رأسه فقال هذا باب من السماء فتح اليوم ولم يفتح قط إلا اليوم فنزل منه ملك فقال هذا ملك نزل إلى الأرض لم ينزل قط إلا اليوم فسلم وقال أبشر بنورين أوتيتهما لم يؤتهما نبي قبلك فاتحة الكتاب وخاتم سورة البقرة لن تقرأ بحرف منها إلا أعطيته
imam wato al-mufassiru qal o sapiri be arfere mimi do dum imam muslim on nufata ba o wolino ha aran deftere mako o waddi hadith wal abdullah ibn abbas habrul ummah radiyallahu anhuma ibn abbas wi jibril wariyar annabi sallallahu alayhi wa sallam yujudi do jodi be annabi sallallahu alayhi wa sallam senon non wato onani naqisan sonyo na'am naqisan wato onani naqisan sonyo wa indakum bidadi naqidan onani sonyo wa huwa sahih naqidan wato naqidan huwa sahih onani naqidan wato bidadi laysa bisadi naqidan onani wato ande naqidan sonyo ko wiete non wato onani sonyo do wato bana mabbitago dammugal to dammugal mabbitama do wato goddo nanangal siki den wato hande her dobo onaniri dum se o tijji fara asahu bamti gitama ko do se jibril wiyata mo hada babun minas sama wiyata mo dammugal asama on dammugal asama on mabbitingal medai mabbutugo se hande o wi dammugal asama on mabbiti hande wato ngal medai no mabbutugo walam yufta qattu illa al-yawm umtaka dede se hande den fa nazala minhu den jippi dammugal gonegal omti malaika jo goddo fere jippi malaika jo jippi fa nazala minhu malakun malaika jo jippi dammugal go se jibril wiyata annabi jo hada malakun nazala ila al-ard wiyata mo dado do dum malaika jo on jippi leddi dum malaika jo jippi o medai no jippugo lam yanzil qattu illa al-yawm o jippay dede ko na hande wato hande fa sallama o hofni annabijo nde o jippi o silmini den o wiyata annabijo albisir abshir bi nurayn o wiyata annabijo albisir seyara be annoraji ɗiɗi ɗi allah seniɗo hokkima sewru be annoraji ɗiɗi wutitahuma ɗi dokka ɗum o wi lam yutahuma nabiyun qablak annabojo gonɗo yeeso maɗa fuu meeɗa hokkego ɗi allah seniɗo waɗanima watu malaikajo waɗanimo albisir ko allah seniɗo hokkimo annuraji ɗiɗi ɗi malaika kajo adum di annabojo fu meeday hokkego di o wiyata mo annoraji man woni gotol kam fatihatul kitab surawol jiido a hokkama surawol fatiha surawol fatiha holli en dum hunde mawde masin sirri allah don nanno wi wato a hokkama annora didawa bo ragare surawol baqara amana rasul wa khawatim e timmode suratul baqara surawol baqara den o wiyata annabijo a jangoyta harfere her majum fu ko na a hokkama ko woni ton lan tukra jangoyta bi harfere min hayr ayaje de illa utitahu ko na dokkade gam dum do'aje woni ton kala ko addo iton fu jawmirawo jabanima qawluhu den o wari wato hande ha o sarhman hadisewol o wino o wolwan wato hande man hadisewol qawluhu sami'a naqidan oni naqidan huwa bil qafi wad dad al mu'jama laysa naqisan min an naqidan wato huwa bil qafi be qafu wad dad be dad dum tobbadi ko wiete naqidan ay sautan ka sauti farhil babi sonyo bana sautu wato tuki dammugal to dammugal mabbitama nanete nan wato hande dammugal asama de mabbita annabijo nani tijji jibril wiyata mo dammugal asama on mabbiti malaikajo wi do jippi waddi waddani annabijo albishir allah hokkima wato hande annoraji didi annora surawol fatiha allah hokkima fatiha hokkima be surnode surawol baqara kala du'aaje gonde ton de janguda fu allah jabanima den wato tafsiro men rahimahullah o waddi hadithu muslim fain o sapiri wato be mim qala an abi hurairah qala rasulullah sallallahu alayhi wa sallam man salla salatan lam yaqra fiha bi umm alquran fa hiya khidaj ghayru tamam qala fa qultu ya aba hurairah inna ahyanan nakunu wara al imam fangamada zira'iyya فانغمز ذراعي وقال اقرأ بها في نفسك يا فارسي فإني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول قال الله تبارك وتعالى قسمت الصلاة بيني وبين عبدي نصفين فنصفها لي ونصفها لعبدي ولعبدي ما سأل فإذا قال العبد الحمد لله رب العالمين
قال الله حمدني عبدي وإذا قال الرحمن الرحيم قال أثنى علي عبدي وإذا قال مالك يوم الدين قال مجدني عبدي وإذا قال وربما قال فوض إلي عبدي وإذا قال إياك نعبد وإياك نستعين قال هذا بيني وبين عبدي ولعبدي ما سأل وإذا قال اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين قال هذا لعبدي ولعبدي ما سأل. ودي حديثه أبو هريرة رضي الله عنه. أبو هريرة بنلاد الله صلى الله عليه وسلم ويات نلاد الله بكم جولي جول دندن أجنغاي سورة والجيد هر جول دماجم جول دمان تيماي النبي جوين دنكسينده النبي جوين دتاتي كان جون بيت خداج لتيماي مجنغاي سواتي جول دمودم جول دمان ولا تيماي غير تمام تنتيم دي النبي جوين دتاتي o timmini riwato ngayra tamamin dum wiyete nayi o wi julde mande timmay den Abu Hurayra go wato se o wi mi emi Abu Hurayra pillo kadi mi wi'ata ya Abu Hurayra minon go wato yaake fere min do laata gada imam min do laata gada imam wato imam do ardi min do tokki dum wato ha o yidi mo yeccugo jangde imam dum jangde fallanke e noy non nda wato hande darido gada imam ka jangata Fatiha de mi wi non go se fangama zira'i fangama do wato ande o ngasi ko o memi do zira'u wal am sa gorde am o memi be wato o memi be jungo mako ni o wato ngama za do wato wiete kabasa bi maana lamasa jassa yadi o memi jungo am wato ande ngama za do bi maana jassa o memi wato ande sa gorde jungo am zira'i sawal jungo do se o wiata mi ikra biha jangungol fi nafsika nafsu ma da sofnda ya farisiyu ya an farisin kejo wato an farisiyu den minanin lado o wi minanin lado Allah sallallahu alaihi wasallam do wiya qala Allah tabaaraka wa ta'ala jawmirawo bangido mubarkam wato ande mo e mududi jidi wato bangido jawmirawo wi mi sendi as-salata jangde be manirta mi sendi jangde sura wal fatiha hakkunde am e hakkunde jihado am o inni jangde man salah ngam dum ruknu salah julde saata ko sebe jangde fatiha haw inni dum non haw inni riwato hande jangde man dum salah mi sendi jangde sura wal fatiha nder julde dum hakkunde am be hakkunde jihado am gebe didi jawmirawo wi banni reta magol ma min mari reta man bo jihado am mari wodani jihado am ko tori fu mi hokki dum to ni jihado wi alhamdulillahi rabbil alamin koni mana man jihado Allah wi gettoje fu wodani Allah jawmirawo takle dum wiete mana man moggal gettoje fu de iwi her Allah ma Allah de hotani de iwi her tagle ma Allah de hotani de iwi de fa her tagle ma Allah de hotani moggal gettoje fu jingsi mudum fu Allah hodani jawmirawo alamji dum yettuki Allah to jeyaado Allah wi banni jawmirawo jaabo jeyaado Allah go wi jeyaado am yetti am maccudo am yetti am jawmirawo wi hamadani abdi jeyaado am yetti am den to jeyaado Allah besdi wi arrahmanir rahim wa inni inde Allah tilimde wi to jawmirawo hinnayejo hero hinnayejo to wi banni wato jawmirawo wiya asna alayya abdi jihadu am mantiyam be inde am bodde wa idha qalatuni jihadu allahi maliki yawmiddin dum gira maliki yawmiddin dum giraaji mutawatira to wi maliki yawmiddin wato jawmirawo laamido wato nyalo mare garje ki nyalo mare dargal dum wiete maliki yawmiddin to maliki yawmiddin bo jawmirawo martudo nyalo mare garje ki bi ma'ana kanko woni laamido yande dargal wato ande yawmuddin nyalomare dargal de innirama yawmuddini ngam nyalomare garje ki kuude addinu huwal jaza kanjo wi wato tuni o wi maliki yawmuddin banni jawmirawo wi amo majjadani abdi jihadu am teddini am wa rubbama qala ya mamako fil hadisi wolo wi jihadu am yofi fi mudum heram fawada ilayya abdi jihadu am yofi fi mum fu heram wato wa idha qala iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in to jihadu wi to jihadu Allah wi aya kaado jawmirawo am antan min dewata min hawtantama goddum antan min ballitorta ko lutima dum wiete hasru iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in dewe amin fu hermada tan wala min dewata se an ballitiraki amin fu antan min ballitorto to ni o wi banni
to jangi aya iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu jawmirawo mako wi'a hada bayni wa bayna abdi do wi'ete alkawal hakkunde am e maɗa ɗum woni alkawal hakkunde am e hakkunde jeyaɗo am wato ɗum woni dina ɗum wiyete tawhidi jawmirawo wiyata nda ɗum woni hakkunde am e hakkunde jeyaɗo am wali abdi wodan jeyaɗo am ɓawo ɗon masala ko tori fu wato ko tori fu mi hokkimo ɗum wiyete tawhidi wato hande soyde rewgo tana mako e soyde wallitirgo tana mako kanjum o wi ɗum wiyete alkawal hakkunde am e jeyaɗo am wodani jeyaɗo am ko tori fu ɓawo man ɗum do ha surawol surni kanjum wiye wa ida qala to ni jeyaɗo allah wi ɓawo ɗon ihdina sirata almustaqim sirata alladina an'amta alayhim غير المغضوب عليهم ولا الضالين ɗum wiyeteeɗo amin wato ɗum wiyeteeɗo kadi wato jeyaɗo waɗi tawassulu fuu heɓatora allah o wato o yetti allah o mangti allah wato ande o yoofifi maako yer allah o wangini o juulɗo o wangini wala mo o rewata se allah wala mo o wallitoto se allah nden o waddi du'a maako ɓaawo ɗon kanjum ɗum wato hande du'a maako man o wi jawmirawo am wato a tabitin min dow kanda handutumin laawol ɓoosingol kangol wiyete dina islama wato tabitin min wato dow dina islama kanjum wiyete hidaya mo tawfiqu bimana fondu min do sawaba min tabita do dina ha min fotta e maɗa kanjum ihdina handu min tabitin min do kanda wato a siratal mustaqima ɗatal ɓoosingal woni yo ɗatal maɗa o wangini ɗatal man woni ɗatal salihin o wi siratal lazina anamta alayhim ɗatal ɓen ɓe a nemini dow muɗum annabo en maɗa nulaɓe e ɓe nulaka e sahabo en e tokkiɓe ɓe kamɓe wiyete an neminiɓe siratal lazina anamta alayhim siraɗu wato ɗatal ɓen an amta alayhim ɓe a moƴƴani ɗum a nemini ɗum wato ar ummatore de aboubacre siddique oumar ousmane ali e sairu sahaba annabijo wi hayrul quruni qarni summa allazina yalunahum o wi ɗum de tati ko nden nayyi ɓawo annabijo sallllahu alayhi wa sallam nangue timta ba aboubacre siddique yer daraja kamɓe wiyete wato sahabo en annabijo wi ɓurɓe yimɓe fu ɓawo am yimɓe am wato sahabo en maako ɓawo maɓɓe bo heddanɓe ɓe maɓɓe yiiɓe sahabo en taabi en ɓawo maɓɓe bo yiiɓe taabi en man annabijo wi ɗum de tati ko nde nayyi wato ɓural ngal allah ɓurni ɓe kanjum o wi ɗatal ngal ɗatal ɓe a nemini dow muɗum mi tori wato hande kanditami dow magal wato nden o wi gayril magdubi alayhim tana tikkanaɓe dow muɗum kamɓe woni wato hande yahuda en wala dallin wala majjinaɓe selnaɓe ɗatal sawaba kamɓe wiyete nasara en qala hada li abdi toni o wi banni jawmirawo wiya wato ɗo wodani jeyaɗo am du'a mako ka kanko marika wali abdi ma sala wodani jeyaɗo am ko tori mi hokki ɗum wato ni jawmirawo wi wodani jeyaɗo am ma sala ko tori nden wato hande tafsir o meɗen to waddi hadisewol banni o hollan mana magol o tokkini mana man ha o wino to goɗɗo juuldi wato ɓe juulde jangga surawol fatiha julde man nakkisinde go o waddi lafasu biyeteɗo khidaj kanjum o wi fayiya khidajum ɗo naqisa nakkisinde julde man de timmayi to goɗɗo jangga surawol fatiha julde mum timmayi e noyi jangde ma ko ɓawo liman e goyama ko tammi wollugo ɗum to liman ɗon saba shafi bo bana hande masalan tafsir o men ɗo oɗo milori ɓe shafi kamɓe bo har kala darde fo jangan wato har kala darde fu to liman wato hande jangi fatiha timmini hidde janga sura on ɗo de'inan seeɗa yake man o janga fatiha wato ha masaba shafi wato ɓe ko ijahiri hadise ol ɗo her famuji maɓɓe kala goto fu ɓe hujja muɗum wato hande masalan to goɗɗo ɗo juula ɓawo imam to imam ɗo holna her masaba malika faamu muɗum har malikin ko en ɓi adama heɗita jangde tan ɓe rajjahani zahiri qur'an إذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا واتو شافعين كو en bo ɓe hooƴi wato hande julde la salata wato hande julde wala se ɓe fatihatul kitabe ɓe kumni ɗum wato a yimma en ɓe kommo fu ɓe hujjaji muɗum wato hande toni hande imam sirri bo ɓe fu ɓe kawti gonɗo ɓawo imam wato jangan fatiha to juulowo feere muɗum wajibi se janga kanjum o wiya ɗo oɗo yecca kadi ha khidajum nakkisi ɗum ɗo to surawol fatiha wala he julde nde wala kanjum o wi naqisa julde man de timmayi wato qawluhu woodi ha o wolwino wato fa ngamaza zira'i o wiya to on man wato nangi zira'i ko wiyete ngamaza ɗo ay kabasa ngamzu ɗo waran her manaji jur leppitago ɓe gitani fu wiyete ngamzu wato hande ko nufete ha ngamaza zira'i kabasa sa'idi wato kabasa ɗo jassu on memugo jungo am ba iugo ɗo ɗon dabtu alayhi wato jassahu ay lamasahu wa massa o memi wato hande masalan wato sagorde jungo am banni biyadihi ɓe jungo mako ha o
wiya mi jangu an kam jangu wato to ne addari ɓaawo imam jangu fi nafsika her nafsu maɗa bi mana sirru ɗum wato ar masaba shafi'i ɓeɗo giya fatiha goɗɗo ɗo ɓaawo imam fu se janga kanjum to a yi goɗɗo ngam ɗo sofda janga ɓaawo imam a malikinkejo ta hallinanmo gikke her faamu shafi'i on wato o fitira masalan her malikiya bo wato to ni hande imam ɗo holna kam ɓi adama heɗi tan ɗum fu wato be sawaba ko nguɗimaji man fu be dalilaji to goɗɗo lori her dalilaji man o tawanɗi wato hande modiɓɓe fiti ɗum fufu o wi qawluhu qasamtu sala ha o wi mi sendi julde ɗo salata ɗo wato jamde on kanjum o wi arada bi salati hunal qira'a wato ko nufrata be kalimol sala ha ɗo jangde surawol fatiha jawmirawo wi sendi ɗum geɓe ɗiɗi wato yebrama her muɗum yebro bo jangowo jeyaɗo li annahu fassaraha biha ngam o fassiri wato hande salatu mon be jangde wali anna al qira'a ruknun min arkaniha ngam jangde surawol fatiha ɗum ruknu nder ruknuji julde to surawol fatiha wala her julde nde sahatako julde man daratako sey be surawol fatiha wa juz'un ɗum juz'u min ajza'i ha nder juz'uji julde qawluhu nder konngol hadise wato o winani sfayni jawmirawo wi fecci ɗum geɓe ɗiɗi ɗo ay haqiqatu hadhihi al qisma allati ja'alaha baynahu وبين عبده راجع إلى المعنى لا إلى اللفظ لأن هذه السورة من جهة المعنى نصفها ثناء ونصفها مسألة ودعاء وقسم الثناء وقسم الثناء انتهى عند قوله تعالى إياك نعبد وإياك نستعين من قسم الدعاء ولهذا قال هذا بيني وبين عبدي ولعبدي ما سأل كان جوابي واتو سندي جبدي دو واتو حقيقة واتو عند في سندكيكي ودي واتو عند حقيقة سندكيكي التي جعلها كي ودي هكون ماكو هكون جهاد ماكو دو حقيقة من تلورتو هر معنى وناهر لفظو ناهر لفظو جيون to foti kalkalna lafzuji o reta be reta her mana on laara ngam suurawol ngol herji amana ma wato reta magol ɗum mantoje Allah diga alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ɗum kam fu herjiha Allah o woni diga ummugo ihdina siratal mustaqim ha ngol surni bo ɗum do jeyaɗo Allah kanjum o wi wa nisfuha reta magol bo ɗum torde e do'a wato yebre wato hande nde mangtore kam hempiɗi ha konngol jawmirawo iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in wato yebre do'a bo wato hande o kayen bo fuɗɗi ha ihdina siratal mustaqim kanjum o wi yebre sana'u ka hempiɗi inde qawlihi ta'ala er konngol Allah ɓangiɗo ha iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ɗum kalimol tawhidi ha wari pat a tawan waddan be riwuko e tabitingo wato ha ɗo bo hasru on bawigo min ndewata se an tan iyyaka na'budu bana wigo la ilaha illallah wala mo min ndewata se an wato an bo min ballitorto kanjum wato ɗum ɗo ɗum haaɗi ha ɗon nden do abo fuɗɗi ɓawo ɗon wato do abo fuɗɗi ha ihdina sirat o wi wali hada ngam banni qala jawmirawo wi hada nda ɗum ɗo bayni hakkunde am wa bayna abdi e hakkunde jeyaɗo am wali abdi wodon jeyaɗo am ma sala ko tori to ɓi adama waɗi ikhlasu laɓɓini hakkunde mum be Allah o jangi surawol fatiha Allah jabanan mo tornde mako ngam ngol ɗo moɓi fufu qawluhu konngol mako ha o wi wato hamadani abdi wa majjadani ha o wi jeyaɗo Allah wato jawmirawo wi jeyaɗo am wato yettiyam nde jeyaɗo nde wi alhamdulillah jawmirawo wi hamadani abdi jeyaɗo am yettiyam wato hande nde o wi maliki yawmiddin nde o wi wato hande arrahmanir rahim bo o wi majjadani abdi jeyaɗo am wato hande teddiniyam majjadani abdi nde o wi maliki yawmiddin ha riwaya bo o wi fawwada ilayya abdi kanjum o wi ko won mana man ɗo asna alayya li anna alhamda huwa athana'u bi jamili alfi'ali wa tamjidi wato jeyaɗo go mangtake am ngam hamdu ɗum mangtore be boɗɗum kuuɗe ha wato jawmirawo rabbil alamin ɗo kanko wato hande tagi tagle ɗe mawnini ɗe waɗani ɗe guure maje handiti ɗe no ɗe heɓrata no ɗe gurda fu kala ko moyjo fu jawmirawo seni ɗo tagi ɗum timmini ɗum yettini ɗum wato nden waɗani ɗum guure muɗum kala ko ngele fu kanjum ɗum wato hande o wi jeyaɗo Allah to wi alhamdulillahi rabbil alamin o mangti Allah asna alayya o mangtiyam jawmirawo wiyata li anna alhamda ngam mangtore hamdu yettore nde huwa thana'u kanjum ɗum mangtore bi jamilil fi'ali be boɗɗum kuuɗe wa tamjidu wato hande tamjidu bo teddingo bo athana'u ɗum mangtore bi sifatil jalali be sifaji mangu wato be sifaji mangu kanjum wiyete maliki yawmiddini o wi waqila wiyama tahmidu wa tamjidu fu at-ta'zim konngol gongol bo hawti ɗum wi yettuki be mawninki fu ɗum ta'zim tan ɗum mawninki kala kalimaji arabiyya ɗum
fulfulde dammuɗum fota e waddugo manaji majum en sa alay wiigo tamjidu be tajim fu mawninki be teddinki kanjum o wi ha arabiya tahmidu be tamjidu fu ha wato hande mana muɗum o wi ɗum ta'zim mawninki qawluhu ha nder hadise ol o wi wa rubbama qala yama ko wiri ha riwaya feere fawwada ilayya abdi jangel am wato yoofi fi muɗum fu hokkitiyar am to wi maliki yawmiddin o wi wato wajhu mutabaqati hadha wato jiya wato hande husitaki ɗum ɗo ha konngol mako maliki yawmiddin wato himɓe o tirgu majum be man yuqalu ɗo wi'e fulanun fawwada amrahu ila fulanin ida raddahu ilayh wa awwala fihi alayh wato a wiyan wayne yoofi fi muɗum wato her wayne wato to o lorni fi mako her on man o tuugi fi mako her mako a wiyan noon wa fil hadisi wari her hadise ol dalilun wa fil hadisi her hadise ol ngol en jangi hadise ol Abu Hurayra ɗo dalilun wodi hujja دليل على وجوب قراءة الفاتحة دو واجباغو جانغو سورة الفاتحة يرجولو وأنها سورة الفاتحة متعينة نقول سيفا نقول ولا كسنجة نقول سيكا نقول تم جانجة تقول رجولا وهو مذهب الشافعي وجماعة وفي دم مذهب إمام الشافعي بجماعة رويكم أكون نندو مذهب الشافعي هجلو أو لمن كري أما تنانون كم كلا يمبفواتو كلا جول بألا فجانغو سورة الفاتحة دوم واجبي كون كم ودي واتو عند آراء رأيوجي قد فيري هما سباب حنيفة قام حديثه والواتو مسير الصلاة فقرأ ما تيسر لك من القرآن كان جو في هادو دم سبا شافي بجماعة أواوان بيقو جول بألفو جانغو سورة الفاتحة جول دم واجبي وفي على بحث من أتم ودقو دم وستاتي هذه المسألة مسألة كاكا تم ورقو إن شاء الله تعالى تجمراو موي ودن كحالة جانغو باولي من تقول رجول باولي من هما سبا من مسبا إمام مالكي تني إمام ɗo wangina jangde goɗɗo man heɗi tan on o jangata to ni hande imam ɗo sirra bo o janga ɗum sunna ha masaba shafi'i bo wato hande har sakatatul imam jeeɗoto imam woodi jeende har julde masalan to o habbiri hidde o janga ɗo o jeeɗoto to ni o timmini fatiha bo o jeeɗoto seɗɗa hidde o fuɗɗa surawol ɓe mbi wato hande on man jangan ha sakatat wato ha jeeɗanɗe imam ɗo bo woodi wiɓe noon wato hande ɗum pat wodani ɓe fuu dalilaji kanjum ɗum o wi o tammi wolugo ɗum kanko tafsiro waddan masalaji masala maɗon masala jangugo wato hande fatiha inchallahu taala to jawmirawo muuyi o wi bada zicri tafsiri l fatiha ɓawo wolugo tafsiru surawol fatiha alhurru ida wa'ada wafa dimo bo to ini huɓɓinan wato to sarhini wato to sarhi surawol fatiha o tafsiri o timmini o tammi wolugo haala fikku jangugo wato hande fatiha o wi wallahu alam wa nisbatul ilmi ilayhi aslam allah woni anduɗo den o tokkini wato hande ɓaawo yeccugo wato hande fadlu moƴƴere surawol fatiha ɗo o waddi haala tafsiru surawol wato hande bismawol tafsiru bismawol ngam kangol ngol wato hande aran aya ha surawol fatiha ha faamu imamu shafi'i ayaji joweeɗiɗo bismawol on o limti ha faamu mako rahimahullah ɓe modiɓɓe woɓɓe na o feere mako har wato masaba maliki bo wato bismawol kam ɓeɗo giya na ɗum aya fatiha ɓeɗo giya aya on ka allah seniɗo jippini aran suraji wato ni ɓeɗo giya ɓe taskita e ɗum kamɓe ɓeɗo tokka kanjum waɗi wato a tawan wato ha wato hande masalan malikinko en ɓe giyan wato ha fasilaji ɓe toɓɓata sendigo ayaje ɗo a tawan wato fasila man toɓɓatake ha hoore bismawol se qur'anuji ɗamnaɗe gal jiya fuuna kanje ɓe toɓɓata wato hande fasila man hoore bismillahi rahmanir rahim amma ɗamnaɗe gal hirnangue ɓurna fu kamɓe wato hande hori dow masaba imam malik a tawan malikinko en ha ɓe watta fasila man ɗo ha alayhim wato hande ha to siratal ladina an'amta alayhim to a tawata fasila man woni lakin baynahum woɓɓe hakkunde maɓɓe man ɓe bahsuji ɓe radduji masalan ka tan mi wargo kanjum o wi bismillahi rrahmani rrahim ɗo wiyete awalu aya ha faamu safi en aran ato aya fuɗɗirte ka ha fatiha bismillahi rrahmani rrahim mi fuɗɗiri inde allah huuɓo hinnayejo heero hinnayejo jawmirawo mo sifa muɗum wato hande hinnaye muɗum huuɓi ɗowtiɗo e mo ɗowtaki o tomnana wato hande ɗowtaniɗo allah e geddo allah fuu o tomnana muminijo o tomnana hefeero fuu o hokka ɗum guure muɗum ɗum wato ɓe mbi huuɓa hinnayejo rahmanu ɓe rahimu ɗum wato hande ɗum fu minan rahmati hinnaye toye ɓuuri ablak
wato modibɓe luuri her majum ɓe laari wato ha bina'ul kalima ɓe laari ha fa'alanu yadullu alal imtila'i daiman ɓe tawi fa'alanu kam ɓurna fu to wari ɗo handa dow heewugo kanjum e wi huuɓa hinnayejo hinnaye ma ko huuɓi kala ko moye fo erduya ɗo ko geddo allah fu allah hokka ɗum moƴƴere wato se lahira tan o hernani muminijo o wi wa kana bil muminina rahima wato muminijo se nuɗɗinɗo tan heɓata moƴƴere allah her lahira ni wato ɓe maniniri ɗum alba'u bewol ha bisimillahi ɗo o fuɗɗi wolugo haala muɗum diga ko juttini sallu be wato hande ko waɗi sallu man ɗo juuti ɗo haala ɗume wato bewol ɗo ha arabiya ha ɗo bisimillahi ɗo ɗum harfere jarra ko wari ɓaawo man fu masan less ha wato yimɓe arabiya wato bewol ɗo ɗum harfere jarra wato bisimillahi ɗo ɗum harfun khafidun ɗum harfere masande kala inde warde ɓaawo man fu yahfidu ma ba'dahu masan ko woni wari ɓaawo man fu masan less kanjum waɗi ismi ɗo masi less bisimillahi ɗo o wi bako nandi be harfere min bako nandi be harfere an ɗum fu ɗum harfere jarra har jangoɓe nahu andi ɗum wal muta'allaqu bihi mudmar harfere jarra bo to naati inde jarrama harfere masande harfere less inde man to maasi less ɗo se heɓa ko jongiti haluga arabiya muta'allaqu majum ɗo wato moytama kanjo wi wal muta'allaqu bihi jongorde magol wato hande mudmarun cuuɗaɗo wato moytama hoddira mudmarun coɗaɗo mahzufun moytaɗo ko waɗi li dalalatil kalami alay ngam bolle handi dow majum to hunde bolle handi dow mbowolugo majum ɗuɗɗingo haala kanjo wi tagdiruhu koddirol man latto abda'u bismillah miɗo fuɗɗoro ɓe inde allah abda'u on moyta malla bo aw bisimillahi abda'u malla bo wato ɗum hasru wato abda'u man sakito heɓa wigo wala ko mi fuɗɗirta fu se be inde allah ni mana majum to sakiti amaninirta wala mo inde mo mi fuɗɗirta fu se be inde allah aw malla bo hoddira akra'u miɗo jangira be inde allah mi walama wala komi jangirta fo se be inde allah wa innama tuwilatil ba ko waɗi harfere bewol ha bisimillahi ɗo salluman juuti beji fof sallum ɗo rammi ko waɗi noon tafsir o men wi ko waɗi ɓe juttini sallu be ɗo wato ndikka goɗɗo faama ɗum wa innama tuwilatil ba'u fi bisimillahi wa usqidatil alifu talaban lil khiffa o wi ande sallu be ɗo juuti ha bismawol ɗo wato ha bisimillahi ɗo ɗum juttinama nden wato alifiwol bo moyta ngam alifiwol ismu ɗon no ismu alifiwol wato ismu ɗon no nden alifiwol ismu ɗo ittama hamazare ismu ɗo ittama nden sallu be bo juttinama ko waɗi o wi juttinama sallu be ha bisimillahi ɗo alifiwol ismu bo moytama ɗo ngam hoynugo ha wolde tan wato ngam hoynugol nde lattake hamazare ismu ittama wato hande be bo sonotiri be sini ɗo ɓe gattiti wato hande juttingo be go hollugo wato alifiwol go moytama waqila wiyama lamma asqadu wakkati nde ɓe jendini al alifa alifiwol ismu raddu ɓe lorni tuula ha juutenga alifiwol go ɓe lorni ɗum alal bawi do harfere be li adulla tulu ha alal alifi al mahzufa ngam juutenga saldu be go holla wato latto dalila dow moytago alifiwol ismu banni bo e mbi banni wa usbirtatil alifu wato hande alifiwol man tabitinama bo har aya alqur'ani nokku feere na har bismawol alifiwol man tabitinama ton ka wato sandu be man juutay bo bana toy wade o wi fi qawlihi ta'ala er kongol allah ha jawmirawo wi fasabbih bismi rabbikal azim ha wato bismi ɗo fasabbih bismi rabbikal azim ha bismi ɗo wato hande hamzawol ismu ɗo ɗon winda nden bewol bo juttinaka ha ton holli en ka to hande ngam moytago hamzawol go juttini saldu man dow kongol o wi ko waɗi ton juttinaka ɗo ngol moytaka ɗo li illa istimalihi ngam famɗugo hutinirgo ɗum bi nisba bismawol ɓuri ɗuɗugo ɗum kanum ayatan noon o wi wato li illati ngam famɗugo istimali hutinirago magol to larani haala basmala wa qila kongol feere bo wiyama innama tawwalul ba'a li annahum aradu an yastaftihu kitaballahi bi harfin mu'azzam o wi waqilal ba wato kongol feere wi beewol man wato saldu mum juttinama ɗo ngam yimɓe modiɓɓe ɓe nufi wato hande no ɓe omtora deftere allah be harfere mawninande kanjum waɗi ɓe juttini saldu majum ɗon bo wiyama banni kongol gongol wi alba'u harfun munhafidu sura falamma tasala bisimillahi irtafa wasta'ala kongol gongol fiye beeɗum harfere beeɗo ɗum harfere lesnetende ha sifaji ko harfere sura majum ɗum harfere lesnetende nden wakkati nde sono
sonotiri be inde Allah bo towɗum ɓangi ɗum dow wato sababu wato lesɗum to ni sonotiri be towɗum to tan kanjum juttinar feere be kanjum wato hande nde lesɗum sonotiri be towɗum wato hande kanjum alama wato hollata wato ha famna wato hunde lesde to sonotiri be towɗum to tan wa qila wiyama inna umar ibn abdul aziz umar ibn abdul aziz lamiɗo julɓe adilijo her mama mako en wodi qissa wodi qissa umar ibn abdul aziz ɗum adilijo ɗum tabi'ijo modi bojo adilijo machine kanko en wino wato cheikh ousmane wiyatar limtata khulafa en hewtinimo o hewtinimo nder khulafa rashidin tokkuɗo o wi tokkuɗo bi abdul aziz umaru mujaddidijo lollinaɗo khabaru kanko o wato umar ibn abdul aziz ɗo tabi'ijo o yi ay annabijo sallallahu alayhi wa sallam sahabo en o yi amma o adilijo machine o lattake wato nde ɓe sappanimo laamu o adilijo no fanti o wiyata kore mako debbo mako lorna fawne mum fu ha baytal mal toyɗi ɓe gonda o durtiɗo kulniɗo machine o faala ka duniyaru kanko o har qissa wato her mama mako asim wato on qissa ko en bolwata haala man wato hunde fu tokkan asli kanjum wato goɗɗo suɓana wato hande ɓinguel muɗum dadago umar ibnul khattabi jemma wantan nder wuro madina o nana ko yimɓe bolwata boyol ngam hunde fu hewtata lamɗo se to o nanani hoore mako goɗɗum feere ɓilla ɗon yimɓe boyata o nanata se to o nanani hoore mako o wanta jemma o nana ko yimɓe bolwata goɗɗum feere to ɗo ɓilla yimɓe ha o ittana ɗum ni umar ibnul khattabi waɗata wato hande umar ibnul khattabi ar wancata ɗo o yehi o tawi suudu feere puldebbojo goɗɗo wato ɗo wiya ɓiyum wato ɓiɗɗo debbo wato dillani mawnugo seeɗa oɗo wiya ɗum hoosu ndiyam jillu her kosam a jilla her pendiɗam heɓa ɗuuɗa a yaha sippal ñalwi oɗo ɓilla ɓinguel go wurtu ñalwi hoosu jillu ɓinguel go wi jillata ɓinguel go jokkiri be fuldebbo go wi jillata o wi kadi ko waɗi mi waɗata ɗam ɗon o wi ta yimɓe yi'e o wi na gi'owoyam nder ñibre ɗon kanko wiyete Allah ɓinguel go sali jillugo wi gi'owoyam wato mo ñibre wirnata ɗum ɗo yiyam mi jillata jokkiri be fuldebbo go lamɗo go ɗo nana wato wala ko wi ngam ko lamɗo hori nani fu nangirta goɗɗo haala majum wato nana on heɓano wato heɓa no hutinira siyasa muɗum nden wato hande nde o hooti o wiyata nder ɓiɓɓe mako mo yiɗi teygo fu ya ha saare wayne en o tindini ɓe fatude man ha saare wayne en woodi ɓiɗɗo debbo ɗon ton to yiɗi wato hande teygo fu tora ɓinguel man te'a e ko waɗi o yi ɓinguel ngel woodi akhlaq woodi gekkumbo wongu nda ko woldata be mawɗo muɗum wi o jilla ndiyam o sali ɓinguel go sali o numi ɓinguel ngel wonan ɗum margel imanaku nden asimu on tefoy ɓinguel go te'oy wato ɗum mama oɗo ɗo wato hande ɗum mama umar ibn abdul aziz ɗo tow ɗum kanjum yiɗi on yeccugo wato nde yehoy kanko dañoy wato umar ibn abdul aziz adilija ɗo wato to goɗɗo wato tefan se tefa ɓi suudu wato ko woni suudu ɗon na margo jawdi margo imanaku won laarete masalan kanjum wato hande masalan wato yimɓe jaman umar ibn abdul aziz wato nde umar ibn abdul aziz latti durtiɗo jawdi fu o lorni ha baytal mal ko wiyete baytal mal ɗo jawdi man ndi hotani julɓe ha nafrata julɓe on ndi hutinirte kanjum ɗum wato ɓe mbiyata yimɓeje ye ɗaɓɓiti goɗɗo ha lammina ɓe ɗaɓɓitoye umar ibnul khattab ɓe sawo e ha nder limse ɓe gaddi bi mana oɗo man wato mama mako towɗo ɗum umar ibnul khattab kanjum umar ibn abdul aziz o ɗum goɗɗo adilijo machine wato kanjum cheikh ousmane kaɗo limtamo nder khulafa'ur rashidin ma annahu laysa bi sahabi wa huwa tabi'iyun kanko man haɗo umar ibn abdul aziz o kana yaqulu li kuttabihi oɗo wiya wato windoɓe mako kanko fu oɗo nder aran en umruɓe windugo hadis ɗato hande umruɓe tongugo hadis ngam nane ɓe dursanno on oɗo wiya windoɓe mako tawwilul ba'a min bismillah wa azhiru sina wa dawirul mima ta'ziman li kitabillahi azza wa jal ni o wiyata ɓe windoɓe mako to wari windugo oɗo wiya ɓe banni o wiya juttine salluɓe ha bismawol mbangine sinije bo ta waɗe satargal non noon mbangine sinije ha bismillahi nden mbato tarne mimi bo wangine reedu muɗum ngam teddingo deftere Allah jaaliɗo mawɗo ni o wiyata ɓe ha bismillahi ɗo o wiyata ɓe banni tata wumne mimi ha bismillahi ta rammine salluɓe non sini bo mbaɗane ɗum ñi'e ni o wiyata ɓe banni wal ismu huwal musamma ɗon bo wato hande lural ha yimma en modiɓe ismuka huwal musamma ko al ismu gayru tasmiya wa gayru al musamma wa huwa al ismu huwa al musamma aynuhu wa dhatuhu
woɓɓe feere modiɓɓe mbi inde ɗum kanjum woni innaɗo be hoore muɗum e wi inde hunde ɗum wato inde man ɗum hunde man be hoore muɗum ha jawmirawo wi wa allama adama al asma'a kullaha ɗo ɓe mbiya zati kuje man be hoore muɗum ɗum ni jawo ha yimma en wa wi wal ismu inde ɗum huwa al musamma kanjum wiyete innaɗo aynuhu zati muɗum wa zatuhu وودي حجة قال الله تعالى جومراوي ها القرآن إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى جومراوي واتو عند مثلا من سين رواتو عند بيدر كيجو مو إن مودم يحيى النبي زكريا تورينو بينجل بينيو من جومراو واتو عند جابي تورن ماكو حكي مو بينجل بيتنجل يحيى وي هذا جومراوي إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى من سين رو بيدر كيجو اسمه يحيى عند ماكو يحيى بمبدي اسمه يحيى هو نفس الغلام ثم نادى الاسم هوتي واتو يوني اندغو ان جومراو يوني وبيا فقال يا يحيى وقال جومراو يهب والفير سبي اسم ربك ويهب والفير وتبارك اسم ربك جومراو النبي سن اند جومراو مارا وبيا تبارك اسمك اند جومراو تبارك اسم ربك اند جومراو مارا واتو موجيدي واتو موني هادو وي وهذا القول كونغول غول واتو جوم تفسير وي كونغول ويغو اند اون وني مسمى ليس bigawi lesa ngol lataki cembingol hujjaji mabbe man lattaki cembidi ko ni sahi dum suba dum kam inde kam fere musamma bo fere inde kam alama do sefu go hunde zati kanjo wi sahihul mukhtar ko ni sahi dum suba dum kam anna al isma ghayrul musamma wa ghayru tasmiya inde kam tanawato musamma tana innado wa tana bo innoki innado kam jati hunde ndande den inde mare kaza innuki bo wato lafzu yonugo mando kanjum o wi fal ismu inde ɗum ma turafu bihi zatu shayi ko zati hunde andirte wiyete inde wa dhalika li anna al isma huwa al aswatu al muqatta'a wal hurufu al mu'allafa addalla ala zati dhalika shayi al musamma bihi o wi wato koni non ngam inde kam kanjum wiyete sawtuji wato gurtan ler hunduko taytirɗi sawtuji taytarti wato be karfeje bo moɓiɗe kandotoɗe do zati ndeya to maɗa inde inna ɗum hunde ndeya to maɗa innade man tabiti kadi bi hada anna al isma ghayrul musamma inde dum na dum inna dum inde fere inna do bo fere wa aidan ha fahin dum bahsuji falsafa lunga يأتو تحته شيء فأتو في نفي الصفات وإثباته كان جوبي وأيضا هافينتا قد تكون الأسماء كثيرة والمسمى واحد درك جماعة ويامكو إن التي تؤدى إن تدو غوتو بانو إن سورة الفاتحة فاتحة نقول غوتو نقول مري إن تؤدى وفي كقوله تعالى بكم نقول جومراو الله سنيودو مري إن 99 جومراو إن ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها ودني الله إن بودة وغوتو بو إن تسبحان ejena annabi jowi mo mandi de natan aljanna mo dursi de mandi natan aljanna dursa wato ande maada de ne orode atawan goddo do woytani dum bo o wi'ade nandi de duudi o dursay wala hunde bo de bi adama hokkete erdu yado sa pay ejena o wi'a hey ko dum nayi o wi'ade sigay ko to siki temere masalan wato ande bi adama habana l'akhirah mudum dursugo 99 dum wato dum wodi daraja mawdo masalan dum sababu wato ande natirgo aljanna wa qad yakunu al-ismu wahidan wal musammayatu bihi kaseera yama ko inde latti wore bo innabe man duddum bana noy bana wato o wi bana kal asma'ul mushtaraka bana inde kawtude wodi arabiya e wi'ata asma'ul mushtaraka wato inde kawtude bana aynu to bi aynu do dum yitere aynu lattan wato hande nange bo aynu lattan sebore bo dum hunde wore wato hande ha inde kam amma wato hande masalan musammayatu man fere masalan o wi ka qawlihi ta'ala wato o wi wa zalika bulwadum dum yujibu dum do wajibina al mungayara sedugo inde be musamma wa aidan fahin dalila fa qawluhu kongol allah fa'uhu biha ha o wi do'ore mo de jomirawo ka o goto amma o wi en do'oramo be inde mako der nedi ko Allah seni do umri en kuwen en andi do adum dewal so jawmirawo seni do umri en do kuren dum wala ko buri non jawmirawo wi o wodi inde boode en do oromode hani bi adama wato ande maada de malla o wadan do o do ori wore maaje ko de fu maaje o wadi ko Allah seni do umri mo tammo to jawabu o wi amara jawmirawo umri an yud Allah ta'ala bi asma'i Allah umri wato ande no o do ore be inde mako boode fal ismu inde dum alatu du'a dum balmol do'a to goddo do to yoni rawato
be inde Allah ya hayyu ya qayyum ya Allah ya rahmanu der inde tisawatis malla o durside fu ni hani juldo Allah wato dooro kanjo wi inde dum alatu du'a dum balmol do'a kanjo doyrete hunde fu be ko hurete wato hande do'a dum ko hurete be inde Allah kanko wi en non fatu bi'a wal mad'u do'orte do bo kanko on Allah torete do bo kanko on Allah inde kam torirgo wato hande torete do woni Allah holli en yo inde fere kanko bo fere e ko wadi yo gaddata kaado do himbe falsafa hala riwugo sifati Allah don les majum kanjum woni jaw man o sappata do wato hande kanjum jawmirawo senido ka o goto inde mako bo yo dudde wato wal man do torete do huwa Allah ta'ala jawmirawo bangido o wi kanko wiete Allah fal mu ngayara hasila sedigu kam wato gasi holli en inde kam fere innado bo fere kanjum o wi fal mu ngayara sedigu hasila gasi bayna zatil mad'u hakunde zati wato do'ote wato toretedo wa bayna lafzi hakunde lafzu al mad'u bihi tordetedo lafzu tordetedo wiete inde den toretedo wiete Allah wi wa ujiba jaba ma hakongol mabbe arande en wi inde on woni musammado be kujjori be aya innanu bashiruka bi gulamin ismuhu yahya do o wi jaba ma her hujja mabbe man bi anna al murada zatu shakhsi koni muyo kam zati wato hande ban bi adama man al mu'abbar anhu wato hande fasiraro dum بيحيى بيحيى لا نفس الاسم لا نفس عنده نا ذاتي عند ماجوم وأجيب جابا ما يركنقل الله تعالى بأنجيل سبي اسم ربك بتبارك اسم ربك بو يكجرنو دون بأن معنى هذه الألفاظ معنى لفظ جدي يقتضي هيدنا إضافة اللافظ والاسم عند إلى الله فاد الله تعالى بأنجيل وإضافة الشيء لافظ هند إلى نفس ذات من بمحال ديويدم كان جفير أتواتا تفسير جنبيا الاسم مقحم لزائدا وقيل وياما كما يجب بن واجب واتو تنزيه سنك ذاتي الله سبحانه وانجيلو سبحانه مسنه ودني وتعالى بانجي ان النكسير نكسو فكذلك نون يجب واجب تنزيه سنك اسماء عندما كو نعم ويواتو عند سبح اسم ربك ولا غرابا بن جومرا بن سنرت الله وسنن عند الله بو وكون الاسم غير التسميه لا تغو عند دum tanawatu innuki huwa anna tasmiya innugo dum ibara dum yeccugo ko dum ibara anta ayini sefago al-lafzi lafzu المعين سيفو لتعريف غام اندين غواتو ذات الشيء ذات هونde والاسم inde dum bo ibara an tilka lafza kay bod wato hande inde bo wato mala lafzu al muayyina sefando wal farqu sendigo hakunde inde be innuki zahirun bangudum innuki kadum lafzu mu lafzata do wiete innuki inna do zati hunde wato dum hawtay waqtalafu be luri kadi ismu dum ha arabiyya dum hato dum seka wato asli majum hosa har bahsu luga arabiyya wato be luri fishtigagil ismir sekago inde man faqala al basriyuna yimbe basra modi be basra be bi min asumuwi dum hosa ma daga kalimol sumuwu bangare wa huwa al ulu kanju wete bangare fasmu shay'i ma alahu wato inde hunde ko dowinde hatta zahara bihi ha wangininde wa ala alayhi wato ande wato towi do mare faka annahu anumma inde dum ala dowaki ala ma'anahu do mana man wato wasara latiti ala man lahu dum ala ma hunde man wa qala al kufiyuna yimbe modi be kufa bombi dum hosawa min as-simati daga alama wa as-simatu hiya al-alama kanju wete alama faka annahu alamatun li musamma anumma inde dum alama haru inna dum wa hujjatul basriyina hujjaim be basra hujjatul basriyina hujjaim be basra kam bi law kana al ismu ishtiqaqahu min as-sima kama qala al kufiyuna la kana tasghiruhu husayn wa jam'uhu awsam wa ajma'u ala anna tasghiruhu sumayy wa jam'uhu asma'un wa asam wato yimbe basra yidi jalugo kongol yimbe kufa hama khazumajum dum wiete mulahul ilmi o wi wondo wato ande masalan inde dum lattake istigago mum lattake ha sima bana kufa dun ko en wi tasgiru man lattan wato to goddo famdi tanno de o wadanno tasgiru man wusaymu ni o wadanno jam'u man lattano awsamu amma bo fottama yimbe kufa be amin fu yimbe basra fottama wato hande do tasgiru inde kam sumayu wiete wiatake wusaymu jam'u bu asma'u wiete wiatake awsamu jam'u man do wi asma'u be asam o wi dum woni wato be rajjani kadi ban wigo kongol basara yimbe basara wato hande inde dum wato inde dum ismu dum hosama daga wato sumu won dum do buri handan go be bahsu arabiyya o wi Allah ha bismillah
lafzu Allah kanjum wiyete inde Allah Allah seniɗo huwa ismu alamin khas lillah ɗum wiyete inde wato hande inde alamure herorinde Allah wala ko innete Allahu sey Allah wala ko wiyete Allahu sey Allah ɗum inde Allah tan ta'ala ɓangiɗo khasu lillahi ta'ala nde herorinde Allah tafarrada bihi al-bari subhanahu wa ta'ala laysa bi mushtaq wato inde nde herori Allah tago ɗum wala tago sey kanko wato tagɗo kuje fuu sey woni jawmirawo mo sene yo wodani o ɓangiɗo nden ɓe mbi inde Allahu ɗo wala hande hosa sam nde sey kaka kalimawol gongol Allahu tan non kanjum o wi laysa bi mustaq inde sey kaka her hunde wonde wala yushriku fi ahadun goto fu hawtadaɓe mako her mare o wi wahuwa sahihul mukhtar jawmu tafsiru men wi kanjum woni kongol sahingol suɓagol inde nde jamidire non nde inde Allah wala hande sey ka sam o wi dalila man aya qawluhu ta'ala kongol jawmirawo wi hal ta'lamu lahu samiyya yela ka andani mo tokrana jawmirawo wodi tokrana ha sawa kalla wala tokra yani la yuqalu yatake li gayrihi tan Allah wala biyete ɗum Allahu wala her annanata ɗum waɗila kongol gongol feere wi haala bahsu ilmi ko qabal nakta kongol sahingol ɗo ɓe wi Allahu seka ma kalimawol ngam ɗume ngam wato hande ɗum ɗuga arabiya kongol gongol wi huwa mustaqun min alaha kongol gongol wi ngol seka ma diga wato fiili alaha ya alahu ilahatan alaha ɗum fiili madi alahu mudari ilahatan wato hande ɗum masdar bana abada rajul ya'budu ibadatan bana wato yerumagol banni dalila man ɓe mbi wari ha alqur'ani wa yadraka wa alihatak o acce wato hande wa alihatak e deweteɗo ma e reweteɓe ma ay ko bo e dewal maɗa ay wa ibadatak e dewal maɗa wa ma'anahu kon mana almustahiqu lil ibada